assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe télé Pindi TV on calminama moni kala inde mum e yettode muɗum yewtere mon yewtere men wiyetede guergal tawi ko yewtere ɓennore ɗo e télé men Pindi TV tawino ɗo yewtere nde gorko mo ndindori kajel toɓere ga jangga niwno ñeeɓi kono sar ceenewal jogoɓe jamɓe fof bilti gumboɗe kono jammal dendurgal wilti ko ɓe sagataɓe ene huufi haalirde nde ene jogui beelama hande huccite moon gorko mo ndindori kajel woni Aliou Ablaye Adama Kanté walla mbiya Aliou Ramat Habi Malik Gakou nawtama awde hande eɗen jogui beelama jottidade e renndo ngo eɗen jogui beelama bismade mawɗo men jinnaɗo men tawaɗo hanki tawa hande mo janggo mum jogorani sofde woni mawɗo Bayla Abdoul Bayla Thiam kanko heedi junggam ñaam enen sawni kam ne jogui hoddu welndu gaasi nan toon ndi ko gorko gawɗo dadɗo Ayiba nawtamo Ngappugu Sare Siré Lamine walla ñaan Demba Hamad Diagne woni Sinju Bambe on woni lerɗo mbayi mo leeɓi kanŋe ceganeji ɗi noon ko or waadi fof haɗen wadde hay batte yewtere men guergal en bismoto mawɗo Bayla Ba Bayla o salmodire e renndo ngo taw haade men wadde haydara bisimilla maɗa Ba Bayla yewtere maɗa yewtere guergal e télé ma télé Pindi TV calmodira e renndo ngo. A jarama Aliou Kanté mi weltima e noddago ma e am ɗo e radio télévision Pindi TV so tawi ka bañu yannoɗo eɗen mbawi wiide a felli ñiiwa mbani ɗo e radio ɗum bismiɗani ɗo télé mum bismiɗani mbani ɓiɗɗo mumin teddina mumin korsi a askini hoorema yimɓe fof kadi mbawi askindema soɓe ñeeñɓe ɓe sen mbiya ñeeñɓe aɗa noto hen mi ari noon notade noddago ma bisimilla ma e namde ɗe namdotoɗami mboɗo hebli e jabadema kala ko namɗami ko fate ñeeño e ñeeñal en calmini ɗon dendagal heɗiyam en calmini téléspectateur ɗo mbawi wonde ɗo mbawi wonirde foof ñaganma jaam e cellal kanniɓe ɓe yo Allah arti ɗumen allahumma amin Ba Bayla hande yewtere men guergal ma wiye en gaddi ko hesɗi sibu ɗum ko neɗɗo nanaɗo kadi golliɗo ko tiiɗi e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kono hande na yertuɗen ko banggue goto Ba Bayla so tawi a namdama holko woni ñeeño e holko woni ñeeñago e holno ñeeñɓe poti e holko mofti e nder cuuɗi ñeeñɓe holko ñeeñɓe moftanno hanki hande yewtere guergal ma yeɓiyankoɓe dañi ko kaali sibu ɗum so tawi bismama e télé men télé Pindi TV a namdama ko woni ñeeño walla holko woni ñeeñago walla ko soomi e nder ñeeñago ma wonko daña ko naftorte e nder yewtere men guergal
bisimilla ma ana yiɓiyankoɓe telemen Ken TV mbani kante ñeeñɓe de ko ni cifon koɓe kinɗe joyi ndendi doka inde wotere kinde joyi ndendi doka inde wotere wayla sakkilaaɓe maɓe bamba woni fof ene wiye ko ñeeño kono tonga ɓe dokka inde wotere kamɓe fof ɓe mbiya ñeeño walla ñeeño andi Fouta kinde ɗe ne keewi kono ɓe tongi ɗum ko kinɗe tati dumo e dimajo ñeeño min noon koto ñeeño to ndewno to noddami en mbi ñeeño ɓe koɓe joyo ɓayde sakkilaɓe ɓenne desidi wondi ko ñeeño ñeeñal e ñeeñago eɓe pecci kadi pecce ɗiɗi ɓe ko gollotoɓe ɓe ko ñagotoɓe moni hen fof ne jogui droit ko waɗata ko kono so tawi en ƴeewi to banque mbi tan ñeeño ko dimo ñeeño ko dimo gadduna hen dalilullaji ceennande en ñeeño ko dimo ko ɗum yewtere gueɗe ngal yiiɗi namdade holko addi dalilu ñeeño ko dimo ñeeño woniri dimo aɗa andi lombiɗen koye haalullaji ɗiɗi haala aada e haala Allah Allah wi ñeeñɓe ko rimɓe hol dalilu muɗum debbo ñeeño o so tawi gorko ñeeño o hawre ladial o jooɗoto ko hakke ko debbo dimo jooɗoto lebbi 4 e balɗe 10 ɗum ko goo ɗum waɗimo dimo to banggal Allah gueɗel ɗimmel ngel omo halfi jeyaɗo o halfaka omo halfi gueɗel tarɓel ngel omo jogui gawlo gaskinowo ndimago ardi wona ndeke ñeeño ko dimo to jibinande e to asli so tawi en jeehi noon to yimɓeɓe pecca ko faati e golle ñeeño o ko karallo ñeeñal firti ko karallagal nde neɗɗo wonano karallo kam ha jima e hunde ene gollo ƴetta hunde taw hunde wonano hay hunde watta ɗum hunde nde huutere ayi wona Allah kono tagui ɗum waɗi ɓe mbi ñeeño ñeeñal e ñeeñago ñeeñago ngu ko inde nde ndenduɗen ñeeño o ko ñeeñuɗo to banggal gollal ɗum waɗi jomiraɗo ene watti haqqille e ñeeño ene ittan ɗumen gueɗal to ɓuurano sa ƴeewi e nder Qur'an to wiyete surat Hadid tongode 51 jomiraɗo wi min jippini jamdi ene mayri doole kulɓiniɗe ene mayri nafoje kewɗe andi do jamdi ne heewi doole kadi ne hulɓini kono kadi ene jogui nafoje jomiraɗo haali gom o jippini jamɗe kulɓiniɗe ene mayri doole kulɓiniɗe ene nder jamde he doole kulɓiniɗe ene mayre nafoje kewɗe nde e nder ñeeñɓe kinɗo joyi he joni wayluɓe ngara ɗum ɗo ko baylo jeeyi ɗum ene wayno a jangi harfere nde ko adi nde garammi ɗum ko gueɗal baylo e nder ñeeñɓe baylo jeeyi jamdi holko tagui jamdi wiyede jamdi Aliou Kanté namdal artema wayi noon ko ene jaaɓi waɗede hunde foof ko jamdi jaɓata ko neɗɗo jaɓata ɗum huuɗo jaɓata ɗum hayre jaɓata ɗum goɗɗum jaɓata ɗum jamdi tan jaɓata ko jaɓata ko ɗum tagui mbiya jamdi
ene jaɓa waɗede ko jaɓata waɗede ene jaɓa watte goɗɗum kadi watte goɗɗum yetta jamdi ndi ene jaɓa waɗede avion ene jaɓa waɗede oto ene jaɓa waɗede mislal ene jaɓa waɗede daɗɗude ene jaɓa waɗede chaise ene jaɓa waɗede portable ene jaɓa waɗede kala ko jaɓa waɗede jalo ko ɗum waɗi mbiya jamdi ene jaɓa hunde fof kisma senri haala ko ɗum taki aada men anda ñeeñɓe andi ñeeñɓe ko Allah men Allah tagɗe no on andi ñeeñɓe sen jeeyi joni to aada men waɗi ñeeñu fof ko ñagotoɓe ɓe mbawa serdude aada o sernani ɓe ñeeñɓe ko fitam golle en gollotoɓe ɓeɗo ko ñagotoɓe kala ko mbawɗa wonde e nder ñeeñɓe so tawi ɓe coynima ara mbiya ñeeñu nene ara ñagotoɗo ɓe mbaɗe haqqille mum oɗo de ko ñagotoɓe ndeke somi yiiɗi famde aɗa yiiɗi holludiren no ngo yeeɓiyankoɓe yewtere men guergal ñeeño biyeteɗo ñeeño e ñagotoɗo wona gotum ñagude ko guesa kaw ñagude e dokkal ko jowre yimɓe fof ndenni ɗum famani faccir ɗum dokkal e ñagude ko jowre yimɓe fof ndenni ɗum ko jowre kono noon inde mum ɓuuri bonde ko awluɓe e ñeeñɓe inde mum ɓuuri bonde e ñagude ko awluɓe e ñeeñɓe kono ko wona ɓen ko ene ñaago so tawi ko gonga an de a ñagotako koye yimɓe ɓe ñagotako ɓe jeeɗa so tawi hokkama oto jaɓ tottoye mana ñagotoɓe ɓe tottoye leyɗe ɗum mbaye kono noon nde wonno ñagude ko woni foof ene handi hen dokkal mum fof ene handi hen ɗum taki dokkal kaari hokki kaari hokki kaari ha yettoto Allah ko Allah tan woni mo hokkatake ko ɗum waɗi so neɗɗo wi kamɓe koɓe ñagotoɓe ñeeñɓe ko ñagotoɓe kadi ni ene jogui ko aada men firtani ha laaɓi ɓe mbiya ñeeñɓe ko ñama kala e ñagotoɓe ñama kala e ñeeña ko jiida ɗum yewtere guergal yiɗi laɓɓinde ha laaɓa sernan yimɓe ñama kala e ñagotoɗo jiida ko woni ñama kala ñama kala ko keɓɗa ñaama ñagoɗa fasiraɓe ma ñagoɗa ñeeñɓe ñagoɗa rimɓe ñagoɗa rimayɓe tawa an kala mo jiiɗa a waɗata ɗum paso mbatta ɗum ko dimo ñagueteɗo dokkowo on woni ñama kala on woni ñama kala sa ƴeewi joni e nder aadaji kinɗe men e pelle ɗe keerori ɗen e nder rendoji men wayno cuuloji almuɓe ngay ɓen gonda ɓen so kala kewnuɗo ñagoto ko dimumen ko ñagotoɓe min paamide noon lowre joni pour koye ñeeñago gonɗen caggal nde jamdi jaaɓi waɗede hunde foof e kindi joyi ñeeñɓe ɗi a fuɗɗimam nde maylago kamɓe maylata jamdi ndi ɓe mbaɗa ɗum hunde foof e nder kindi he e joyi sakkeɓe hen mawɓe hen wambaɓe hen sakkeɓe holko cakkanno kañumen sakkeɓe aɗa andi an namniɗo holko taki sakke wiya sakke cakkowo ene liggoroɗo kono noon kalami ko résultat ko liggoto ko hol nafoore mum e yimɓe kala komo liggo mawo sakka ɗum ɗo fayi ɗum ɗo ƴetta laaɓi o doƴƴo fewna kono so tawi o fewni ko nguru o addato hebde nguru woni matiére makko premiére sakke matiére mum premiére ko nguru so heeɓi nguru ɗum wawi wadde kala ko yiɗi so ala nguru ala ko wawi wadde ma nguru daño nguru ma daño taw hono no bayli ni bayli kay ma jamdi daño so tawi o heeɓi nguru ko kanko woni sakke ɗattonowo en ko faate from e farlade hirgueji e talki e makatumuji gam faade aadaji min ɗi mbaɗaten paɗe paɗɗo ɗen woni paɗ loyi talki makatumuji dangaji ko woni makatum maktum ɗum ko dangaji mawɓe worɓe adana aɗa yiya ni koreji men muritum ɓen kewi jogade ɗum dangaji mawɗi eyyi dangaji mawɗi eyyi wonno yeɓiyankoɓe yewtere men guergal mbo ɗiɗi ɓe paama ko haalte ko woni maktum maktum ko danga mawko eyyi wayno komo talkuru ni eyyi ɗate ko hen mawɓe mbaɗatno kalisaji mum ɗum woni maktum ɗum woni maktum
mabuɓe holto kenno e hinde ñeñƴe mabuɓe kañum en ko adi nde tubakoɓe gaddata comci ko mabuɓe joguino comci cañanno cubda en cuura en terɗe men mbasde ɗum ko mabuɓe kenno e suurde en to banggal comci ɗum ko mabuɓe jeeyi e nder comci he noon ene woodi comci rewɓe e worɓe to banggal comci worɓe mbaɗatno nden ko wutteji alluwal nde wonno no wino kadi leppi kewani wutteji alluwal e tubaji mana daɓɓe fof taw ko leppi taw ko mabuɓe pewno ɗum taw mabuɓe pewno ɗum on saaha baguiji tubakoɓe garani ko ɗum woni mabuɓe ne cuddanno en ne cuuranno en eyyi joni noon to banggal rewɓe to kañumen mbaɗatno ko wudere tan pera mana ɓorno e yantude e wudere mum nde kaddoto sukaɓe rewɓe ɓe togosoɓe ko biftoje mbaɗante mawɓe ɓe ko lempeteje ko ɗum ɗo woni mabuɓe kenno e kañumen kon kenno suurde terɗe men lawɓe en keewi nadde e nder ladde sukkere woɗo ko laabi ɗon gadda nafta rendo ngo lawɓe kañumen holtoɓe kenno e lawɓe noon e pecce ɗiɗi lawɓe worɓe kañum e lawɓe laana lawɓe worɓe ene jiide fulɓe ɗo min mbiyata Samba Pullo Demba Bamba Hammadi Labbo e ko wayno toon Bamba no Labbo koto woto jiide fulɓe kamɓe noon ɓe keedi koye kono lehe jaɓɓorɗe irduɗe holfo jappu e gueɗe baaɗe noon kamɓe keerori ko rewɓe potata hutora holfo ko kuundal ɓuuri kuundal mawnude kañum werbiɗani masalan ɗum ɗiɓade kono kuddu mawɗo ni taw ko leggal jappu noon e ko ɗum woni jappu e holfo gotum e kuundal noon woni tan ko irtide ni kono jappu e ɗum ɗo ko pour cakkude mana waɗa ɗum tan parce que sa fo dije kismani ñi ngeen wiye yoɓe laɓɓitu guende en calmini o gorko mo Hamadou Bounari jul samal mayel jilmale malago o kalta ñeñƴi ɗo en calmini sehil men gaɗa kañum woni Demba Hamme Sileyama Nalla e mbimo Seydou Guis gonɗo hat France e mawni men sehil men Mamadou Harouna Sangot gonɗo dowlaji dentuɗo Amérique kadi ko jonɗo ñeñago mo ganduɗa jaɓani ñeñago yoolo hay saaha goto en calmini jurmom bon caggal nde kalɗa haala lawɓe eɗen poti haalde haala wambaɓe wambaɓe wonɗo keedi e leñol fulɓe koye ñeñƴe ɓe jeeya jaati e on saaha puɗɗen nadde e bundi yewtere nde so wiyama bambaɗo holno mbawɗa faccirande rengo ngo en calminiɓe calminɗaɓe min ñeeño kala ɗo inna yo won joom inde yo won pamɗuɗo inde mboɗo welto ene jogui ko ɓeydanmi hen Demba Hamme Guise min gowodirani kono noon mboɗo nanamo haalaji mbaɗi fayida en calminimo amma ɗum noon Mamadou Harouna Sangot on ko baɗam en wimo Sangot baɗam asko raɓɓitgo no gata faabu on ko baɗiraɗo eyo jokken e mbimi so tawi wiyama wambaɓe holko woni wambaɓe andi ɓe mbi ko bambaɗo ɓe bambatunoɓe caggal fulɓe ɓen bambannoɓe kono ko taari ko addi kono noon enen to banggal men enen ñeñɓe eɓe cukki yolde mawde holko taki bambaɗo ene resdira e ñeñɓe ɓeyɗo sakkilabba bambaɗo dewol muɗum ko maɓa gorol ngol pullo Demba Pullo o resoyi ko debbo maabo woppi fulɓe resoyi debbo maabo ko ɗum addi mo e ñeñƴi ɗum waɗi o bambaɗo yente ñeñƴi ɗum waɗi dewol makko watti mo e ñeñƴi woni waɗi wiyoɓe bambaɗo koɗo wona ñeño la o ñeeñ dewol makko watti mo e ñeñƴi Demba on ko pullo kono noon en keɓani andude mana inde jinnaɗo debbo kono jinnaɗo debbo on ko maabo ko ɗum taki
ɓe ɓulli ɓallade ko mabo suudu paas e ko wayno den sare e ñabude ko toon woni ko mbiɗa bambaɗo eyyi bambaɗo ko toon caggal le paccirɗa yewtere meɗe gergal kiɗɗi joyde rani lelɗo bay hande rani ala mawko ko wona ɗum ko hanki en ceggi so tawi wiyama dimo wiye ñeeño so tawi wiyama ñeeño wiye dimo ñeeñɓe ko moftanoɓe sirruji rimɓe hanki he cagge saamon kala dimo mo jiiɗa ene jogui ñeeño ko fewjiti beele ñeeño kam ko fewjitede wonata walla ñeeño ko bato wonata so tawi ɗum ne heddi aliou haali haala mawko namnimo namdal mangal andi mbin nane ñeeño ko dimo kono noon haade koye rendo men o wonata ko dimo jankiniɗo wonande ɓe o jotodiri ɓe o dimo ha gasi kono yo won dimo jankiniɗo noon ɓe o jotodiri ɓe ɓe o jotodiri ɓe o wasa wonde dimo ƴadagal o fonda hoore makko e ɓeya ko gonga ni kam potiɗo Allah kono noon ɗum taki aada men wona hen ko moƴƴi wona hen kadi ne ko wonno wayi bo kanko ñeeño o yo wahlo wona dimo jankiniɗo mo ganduɗa bawɗo yaade haajuji fasiraɓe taw ko mofto sirlu ay haala ma ka mi firta ka e gueɗe tati haala ka addi ɓe mbi wuuro woni hen ko tato ceerno wuuro ñeeño wuuro e joom wuuro moni fof ne jogui hen darnde dar dow wuuro ceerno wuuro e ñeeño wuuro e joom wuuro goto fof ne jogui hen darde moni fof ne jogui hen gueɗal ceerno wuuro o eɗen gandi ko reeni jangguina en andina en Allah so ɓiɓɓe men jibinama inna so waktu heedi ardo en so wonko humpi en e gueɗe Allah andina en so tawi en maayi juula en ɗum ɗo woni ceerno wuuro o jeeyi e wuuro kadi ne wuuro ngo hokka ɗum teddugal haqqe mi foti hokkede teddugal ummigal to Allah joom wuuro woni administrateur joguiɗo gueɗe ko fate e laamu ummade wuuro fate laamu e ummade laamu fate wuuro ko on woni joom wuuro jamanuji ɓennuɗi noon joom wuuro en hawranno e caɗele so tawi kay joomum ɓurani wonde jambaru ko wayno liiduɓe joom guure en ɓe pop ene waɗano saaha kettira to banggal tubakoɓe aɗa andi on jamanu eɗen jagge lempo eɗen bindete soltagal eɗen kulɓina e nder administration kono haade woni chef de canton kañum ɓaggodiri koye mana commandant de cercle commandant cercle waɗi intermédiaire hakkude joom wuuro e mumen chef de canton o kañum administration o keewi mana arde e joom wuuro o ko gandaɗo so tawi bindital heedi ɓe won fonctionnaire en jahata joom wuuro chef de canton ni yahata ko joom wuuro binditoɗo e nantinowo ɓeɗo garta e dow inde laamu tubakoɓe hanki kalda joom wuuro mbiya wuuro ma ngo ne waɗi ujunaji 200 innamade joom galleji en ɓolɓe joni noon amin jiiɗi winditade kanko joom galle o windito ɓesgu makko ha laaɓa o windito jawdi makko ha laaɓa min mbaɗɗum e dossier administratif so tawi jaggol lempo heedi min gara min jaggamo lempo ɗon noon ko ɗon joom wuuro andete ko joom wuuro timmuɗo jingalɗo mana ɓesgu mum tawa anode joni Aliou Kanté tuddiɗo ma walla suddima ɗiɗo aɗa jogui ɓesgu sukaɓe sappo walla nogas joni noon joom wuuro o ko kañum woni seede mawɗo poɗɗo settade eyi walla ala so wiyama ma kadi ko adi nde ɓe garata ma joom wuuro o wi ahan ono fof cukkoɗe oto mo hunuko mum ɓoodi wi kaari an jogui sabba naggam walla ne ɓesni sabba naggam on sirlo haɗa e wuuro taw ko joom wuuro tan jaaboto binditto wiya wonde Samba holno yimɓe galmum poti taw ko sappo mbiya ɗiɗo haade binditoɗo ala e wuuro anda ko wuuro binde ɗiɗo sa wi ko sappo o fof winde sappo o kono adda lor janggo
so tawi lempo faye jaggede sibu no yimɓe kewɗum fof noon kalis hewrata on sa yimɓe gonano alluɓe to kalis ko ndema wonno wiye jawdi daridi taw mo jogui mana temedere holsere wiye wonde taw yimɓe nandiri yo yimɓe deƴƴu ko jom wuuro tan haalata temedere holsere ɓe o namni on wiya o jogui kolsi joyyi kolsi joyyi ɗe winde so joom wuuro wi ko temedere ɗe windete nden wonata ko lor ɗum ne waɗatno waɗa garam hawru fof hawra kono noon so tawi jaggoyde lempo yonti ko caɗele wonandema an joom galle ene haasi ene waɗi joom guuro en wallitoɓe laamu kono heewani ɓuuri heewde e joom guuro en ko wallitoɓe miskine yimɓe ɓe laamiɓe eyyi waɗa ɓe wona avocat mumen eywa e nder ɗum so tawi lempo heedi eɓe cermito ko payɗa ko sene heewi so muɗum manqui koye nangue joƴƴinteɗa nangue on saha noon wuli lettoɗa taw joom guuro ne jeeya hen ɗum noon ɓuuri hewde fuutankoo ko mbattano ɗum mbaɗatno tan koyene jingata maɗa ɓesmu jangga ɓesmu Aliou Kanté joni wuuro wawi waɗi ko tato waɗi ko joom wuuro e ceerno wuuro e ñeeño wuuro hol darde ñeeño wuuro ngo darde ñeeño wuuro o wonko kalɗa hen kadi wonko ganduɗa hen no mbattoni kon maslude hakkude yimɓe hayso ni taw jomumen ko hamnoɓe kala oya to moƴƴi jawde kalde ko ɗum yiddema ala par ce que min no nanmi omo han weeni neɗɗo fof e wuuro he ko an ɓuuri yidde tawa harani hakkude mabɓe Allah ne andi aɗa andi so yeehi to ene o haala ko way noon ma jomum wa jomum wiya min dek gonmi ko erreur omo cikkatmi gañam ko guiɗam Aliou Kanté noon vraiment ko haali ko naati an a jarlimi goto mabɓe fof a andi hankkadi yolbi waɗa saaha hankkadi ne ɓe mbi ko yonti weeɓa noddodiraɓe ɓe jooɗo ɗo ɓe kaltita beldal ara ɗo no tawa soɓe kadi wonko bonnanta wuuro ngo wonko bonnanta koye mabɓe firti somi faami ñeeño dari ko darde tinde e nder rendo ko ñootowo caggal nde kalɗa mecce ɗe goto fof ko liggoto ko so ɗum fof rendi ñeeño ko ñootowo nder rendo c'est ça woni hande so tawi mi wiinoma hande mo jiiɗa fof kala ñeeño jiiɗa jogui dimo mo mantita ko saabi ñeeño ene suuɓo dimo goto mantide dimo taw ko yimɓe fof no pote muɗum oɗon jogui dimo mo mantita tan mbiya hande kaari so kaari winnama tan mijet so Aliou Kanté wiyama hande tan mbiyata ko dawde holko saabi ɗo ɗum hanki waɗi foof ñeeño o ko communicateur traditionnel awluɓe en jiida mumen fannu kono ɗon ñeñɓe ne kawra e awluɓe nden toon wonde hono communicateur traditionnel ko yimɓe ɓe ganduɗa yahoɓe jokkere enɗam hakkude kinɗe hakkude sehilaɓe hakkude fasiraɓe joni noon ko mbiɗa ko namna te ko ɗum tan woni ko woodi ɗum kay mi hokkuma ɗo yeru kawruɗo e ko kalɗa ko wona mbi siko goto meeɗino wiide baba mboɗo heewi sehilaɓe babiraɗo wi ala sehil goto wonata o yeddodiri e babiraɗo wi armo holluma finde nde mbimi sehil ko goto wonata ɗaccu ha jamma kirsa gertogal moddina comcima hono ƴiyam ɗam jogoɗa laaɓi hutina guite ciñañi gara e mabɓe woni fof mbiyawo dawri neɗɗo ɗo hirsi gertogal moddine comci makko ƴiyam ɗam en calmino gorko cuballo hono Abou Samba Diop gorko mo Nguy mo kewi wiide gorko cuballo daɗɗo Ayiba mo dara he tufde haalade ƴeewi wi subalɓe dokkam bami hirande en mbimo Diop e kanko e joom suudu makko en calmini Rougui Babel Sall Dieynaba Diop en calmini kañum no fewi e joom galle o kadi woni ganduɗa kañum woni Daouda Moussa Dia en calmini no fewi e waktu o seɓɓitimi no fewi babayla kono yo ko jumɗa hen seeɗa kadi mbaynoroɗa dokka yeɓiyankoɓe aadi ma artu e yewtere guelgal a jarama Aliou Kanté oɗo Abou Samba Diop mo calminɗa kala mo calminɗa mboɗo foti salminde ɗum mboɗo andi tawat ko neɗɗo ma ko sehil ma ko jiɗɗo ma mo jiɗɗa minne kadi ne kala mo goɗɗa mo jiɗɗa muñ mboɗo yiɗi ɗum Abou Samba Diop ko goto e jaalal rendo ngo Abou Samba Diop wonko waɗe leñol he andi Tidiane an nde wirnino wiya ko yimɓe gonda daña hono Tidiane Abou Samba Diop mi wiyani o dari mo darde Tidiane kono o dari ko darde makko ha aduna fof yi seedi
Diop en mbimo Diop waktu seɓɓitima kono aɗa wawi waynade dokka aadi kadi ma artu e yewtere nde Harouna Moussa Dia a haalino ɗum kala neɗɗo kaalawo hannde Pulaar Harouna Moussa Dia ndo fuɗɗo haalde haala o Harouna Moussa Dia ko aduna fof duwoni ɗum ha jofti mana e leñol ngol e ko joguiɗen haala ka haade garta o ko ceɓɓitiɗo faade Harouna heƴata ɗum kono yo andu kam en calminimo en juurimomo en ñaganmo Allah balɗe juuɗe battamo cam e hande hufno ham to banggue kollito ko gorko mo siñi bam e gappo ko sade selemol ñanwalde Mamadou Diagne woni lelɗo mbayi en sawno ham ko gada kañum woni jinnaɗam sehilam kadi mo ndendumi sirlu nde tawno neɗɗo woto namde yimɓe soɓe jiiɗi namde soɓe jiɗɗiri e gada kañum woni Bayla Abdoul Bayla en mbimo Thiam e kadi enen mbawi ɗowdemo kañum woni e cuuɗimaɓe cankon e calmini dendagal cankona foof ko musidɗo moon sehil moon gorko mo dendol kaƴel huccinno moon hannde yewtere meɗen yewtere gueɗal banggue technique to noon ko Samba e équipe ɗum foof en calminiɓe kamɓe technicien ji fof joguiɓe kañumne yewtere moon yewtere gueɗal wayni moon ha saaha goɗɗo e nimal goɗɗo